fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukade Afrique takkusana yoni to walalde cila siwre karaje sare suki kasga wuno doggo giro jarangela sare alpha sere kunda kon waktu yoni hato getema kame batama sare alpha ene ciya e gardindi kabluji mena to leydi Sénégal kaggulade mo Dakar kikide hanki o tettama tona ken wona capannaye tati plaque taw ko huuɗo bon koko to leydi Mauritanie gidimaka poye komo holliti wonande Iran e rima taw kadi ganda ko yaadiɓe mum kala nde ɓe moɓodirta ñalawma janggo midi ɗo yeeso jodorde jagorɗo kalfinaɗo ñawoje gam wullitanade luksaybanaɓe sokaɓe tonto kay haydi tonto leydi Mali wuuro witengo dire ne tawe nder leydi ndi tonne kadi ko mairie wuuro ngo duppa hecci hanki sanga 16h ha wonti ndondi tonto Guinée Conakry landa FNDC fonnoɓe wirde sanki mayɓe mumena ñalawma hande o dirtini ñalawma janggo gam nden ka e kisala to leydi Gambie goto e sukaɓe rewɓe gollotonoɓe to galle lamorgo to kam darino yeeso ɓen ɗo woɓe Pele Yaya Jammeh holliti Yaya Jammeh yeehe makko laabi jondi no fewi tonto Guinée Bissau CEDEAO woyi yonnani hay seeɗa ko hoorejo lindi waɗi ko so ittude hoorejo jagorɗe kame jagorɗe kala to Côte d'Ivoire lora babbo ñawama toon ñalawma hanki hay so tawaka ma o lelo duuɓi nogas e kaso caggal nde fitinaji mbanno toon ha banque BCEAO heela hen kabruji menen jolam jaberi ko Ali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓattake jam gondaɗo yero ñas ko jom galle muma duttiɗo Mamadou Abou Konté ko jom ko mawnuma duttiɗo Alhaji Ñang ko ɓiyuma duttiɗo Aliwa Konté ko miñuma duttiɗo Hawa Konté taweteɗo to France ko miñuma duttiɗo Ndiaye Abou Konté ko miñum duttiɗo Yaya Mamadou Konté ko ɓiyum duttiɗo Gaynde Diako ko keynuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe dutta duwawa dendangala dondunaɓe kono ne kadi aali wurinaɓe keɗele sadela gijilona ha fayenma wuddurunaɓe kono ne kadi guiraye rewo guiraye worgonaɓe kala ha fayenma kasga nonne kadi hayre mbara ha fayenma tonto dungela kame France Belgique ha to Italie kala duwinoɓe e ɓoggi karalleje ha tente Facebook kame WhatsApp kala yaɓɓunoɓe koyɗi mumen gari ha tonto dondu gari kadi ha e nokkuji ɗi kala ha tonto leydi France arnoɓe ha tawimo toon kanko Hawa Konté e nder galle makko ɓe dañano arde noddunoɓe kala aɓe duttuɗumen duwawa ha tenti noon dendagal bandiraɓe taweteɓe leydi France kala kam e Belgique kala Italie ha fayenma e guure tariɗe dondu kam e kasga kala aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe kala aɓe mbiya tan yo jomiraɗo windanon baraji so tawi windi kadi wotto momto wotto won ñamande sakka yoɓe lawa caggal non siftinde on jaltugol aduna wonande mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue taw kadi ko biyetinoɗo Banel Abou Konté jaltunoɗo aduna ñadal khamisa jewtuɗo hen toon to hôpital mo Wourossogui taw toon to hôpital mo Matam taw kadi yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeegoma ñande hen o wira toon to dondu aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe kala weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo ene nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ɓattaki o iwi ko goto e baniraɓe rewɓe goto e baniraɓe debbo biyeteɗo Hawa Konté kam e joom galle muɗum biyeteɗo Gaynde Diako kamɓe jettini ɓattaki o taweteɓe toon to leydi France. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari capantati yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenaya kabruji men ɗemgal pular kikiɗe hanki sanga 19h ko nden tigui dadiɓe e toppitiɓe haɓade ko fate banggue huuɗo bonko taweteɓe toon to kaggulaɗe mo Dakar ko nden tigui teeɓi ɗon werla goto gonnoɗo e bateau giwnoɗo toon to Belgique ne fayi toon to Gambie tawama nder to noon ken wona capannayyi e tati plaque taw kadi ganduɗa ko huuɗo bonko ko hinde cocaïne so tawi noon jarmum waɗama e koppareje France CFA ma wonoy ha 3 milliards oɗo sanon leskoji mawɗi ne jokki hen siftinde on tugganma tan ndeɗo hitande ko dari ha fayiɗo hen e kala saaha to kaggulaɗe mo Dakar huuɗo bonko ne heewi tette tan oɗo saha noon kamɓe dadiɓe ɓe kolliti darde mabɓe ko sembolinde nden ka e kisal kaggulaɗe mo leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddorɗena ma en jaa ha toon to Tiwawon heɓotoɓe oɗo saha mo gonɗen ngam mawninde jamma jibinede annabi men tedduɗo mo jame kise goni jamma hanki onon burdi taw kadi ganduɗa ko burdi deftere Mouhamadou Bousayri ko nen tigui fuɗɗa jamma hanki toon to Tiwawon hewɓe non giwi e jokli Sénégal kala ngam tawtorede jamma e gardugol khalifa biteɗo Serigne Mbaye Sy Mansour hocci konngol mum noon ngam farude dendagal bandiraɓe julɓe kala kame umma islamique kala o holliti noon oɗo saaha darde julɓe ko fayodinde no fewi tene kadi mo yiɗi nde darde men ɓurata fayodinde wo urtima noon e ɓuure burdi no fewi caggal ko jime faade e jarde annabi men tedduɗo ko ɗum tigui woni hen jamma hanki onon fuɗɗi ganduɗa ñande sappo lewru mawlud ko nden tigui ɓe mawninta jamma jibinede annabi o e nder leydi ndi kala ñalawma hanki o noon yogay halfinaɓe nden kay kisal ko fate banggue ñamde jillima yogay boutique aji ngam ƴewde so tawi ala marchandise mo happu mum gasi ko wona ɗum ko noon nden ka kame kisal e sénare wuuro ngo kala sembolinama kame cuuɗi safare nokkuji ɗi kala ha tente diƴƴe jarateɗe kam e gueɗe ñameteɗe kala ma en gartoy ko fati e wuuro Tiwawona ha joni toon to Sénégal keddorɗena worɓe ɗiɗo sehilaɓe tugganma tan guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni Moustapha Niass kame Macky Sall joɗodima ɗum noon ko ñalawma heccenke o toon to galle lamorgo to sifti noon Moustapha Niass kam ardi landa mbite AFP taw kadi ganduɗa ko kam woni gardiɗo sur sarɗeji ndu leydi Sénégal tugganma tan guila ñande hoorejo leydi Sénégal ƴetti lefol laamu ko toon waɗimo hawɗe saaha mo gondena ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue dawrugol ha tente landa social ko wona ɗum ko kadi kanko oɗon biteɗo Moustapha Niass o holliti beelema makko no fewi ko fate banggue jokkodiral beldal hakkude Macky Sall kame e Abdoulaye Wade joni toon to Sénégal keddorɗena ma en kaale Khalifa Sall gonnoɗo cuuɗi dumbirɗi leydi Sénégal ɗaccitaɗo taweteɗo ñalawma hande o to Paris lamorgo leydi Sénégal kikiɗe hanke o wo joɗodima e maire wuuro Paris taw ko biteɗo Anne Hidalgo ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fati e banggue dawrugol sifti noon nde woni cuuɗi dumbirɗi nde wonande maire wuuro ngoɗona taw ko wuuro Paris on kadi ne joguino pellital manggal no fewi ngam wonde caggal makko konko Khalifa Sall caggal nde o yalti o yeehi ha toon oɗo saaha noon o holliti darde makko yidde hesɗitinde dawrugol makko kanko Khalifa Sall beele tan ɗo e duuɓi mo tawe toon to galle lamorgo ngo leydi Sénégal to Diourbel to ne kadi kotana musɗo waɗi toon ɗum noon ko jamma hecci hanke o gorko jaranoɗo duuɓi capanɗe nayyi e qima taw kadi ganduɗa koye légal woɗɗani lycée Cheikh Ahmadou Bamba toon to Diourbel kam tigui tawa ene duppi hoore muɗum andaka noon loskoji ne jokki hen andaka noon holko saabi o duppi hoore makko kono tawama sara makko ɗo e butelaji ɗiɗi taw kadi ganduɗa ko essence wonno hen joni koye Sénégal keddoɗena ma en jaa ha toon to Ziguinchor kame Mbour ɗum noon ko ñalawma hanke o tanaji ɗiɗi musɗi baɗɗi hakkude Mbour kame Ziguinchor toon to Mbour ko moto Jakarta goto gonnoɗo e moto mum ko ɗon tigui camion ferimo ko ɗon ɗon wuruti e joomi ko ɓanduma ko ƴetta nawa to hôpital mo Grand Mbour goɗɗo noon
tonto Ziguinchor kañum ne wonno koye moto mum Jakarta kañum ne ko ɗon tigi werla féri mum ko ɗon e ɗon rutti e joomum wasi men faade ɓen dognoɓe motoje yoɓe ndentoto somdade e werlaji yoɓe mbaɗa haqqillaji mabɓe no fewi saabu hakkude moto kam e oto ene serti haɗon wawi hade toon to Ziguinchor keddoɗen ha joni to Casamance ma en garte mayde oɗo hen bitinoɗo Abou Elinkine Diatta taw kam wonno kolaɗo kuɓala taw ganduɗa ko catal rebel tawetegal toon to Casamance koreji makko noon namdima ɓandu makko ko ɓuuri yawde e yaccade kono noon darniɓe haqqe innama ade gardugol Sidi Gassama yidde mabɓe ko ɓandu makko yo nawe to Dakar waɗi autopsie ƴeewe tigui kural nangal makko ngala e holto fotata iwde beele kadi loskoji mbawa waɗede hen ko wona ɗum ko noon gendarme taweteɓe gendarmerie taweteɗo toon to Ziguinchor walla min toon to Casamance gudditi losko mumen yoga yimɓe loyde mawɗo waɗama mumen beele kadi waɗɓe ngalɗo hen baɗal mbawa jaggede beele jaam duumiɗo ene wawa artude e nder falde Casamance to Sénégal keddoɗen ha joni ma en jaa ha toon to hôtel Trerobi taweteɗo e Dakar on hôtel noon oɗo saaha kileneɓe hewɓe aroɓe nder oɗon hôtel ne tuumi hôtel o yewti ɗum yogay caméraji kame micro ji poɗoji yogay konnguli ɗum noon tambiɓe tala taw kadi ganduɗa ko yurnittoɓe haqqe innamade ha tente données personnel de gartugol biteɗo Hawa Ndiaye mbaɗin toon jillu mumen ɓe rima laamu leydi Sénégal nde wawata yurnitade hôtel Trerobi oɗo saaha kilneɓe hewɓe ne gullito jogaki ndenka cuuɗidi mumen e nder oɗon hôtel sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie guiɗi maka point.com ko jayde ɓe kolliti wonande Iran catal e rima yimɓe yaadi mum kala nde ɓe moɓodirta ɗum noon ko ñande 31 ñalawma janggo sanga midi to yeeso ñiɓirde jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Mauritanie ɗum noon ko wullitade beele kadi jeenayo jagganoɓe to Luksayba nawa toon to ka heyɗi ndumba guilnden hawɗo saaha mo gonen ala taw ko haala haydara tene kadi ɓe kolliti yoga e mabɓe nanggaka ni e seppoji ni e kelgola ɗum noon moɓodiral mabɓe ko yiddeɓe kay ɓeena guila nangga ha fayoɗo saama gonen ɗaccitaka tene kadi ñawaka ɗum noon yidde mabɓe ko yoɓen ɗaccite jaaha boli mumena ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ñalawma hanki o cimtol ko fate banggue jeygu hakkude leydi Mauritanie kam e leyɗele taari ɗum ha tente leydi Algérie ɓe kolliti leydi Mauritanie kam e leyɗele Afrique kala ko leydi Algérie ari yeeso ko fate banggue jeygu hakkude leydi Mauritanie kam e Algérie ɓe kolliti noon hakkude jeygu leydi Mauritanie kam e Algérie oɗo saaha yettima e kala temedere nogas e jeetati so tawi noon ko hakkude Maroc ɗum noon ko nogas e tati piccal jeenaya so tawi noon kottogo ko 14 piccal jeegoma so tawi ko Mali ko jeenayi piccal joyi ndeke ɓe kolliti so tawi ko jeygu hakkude Mauritanie kam e leyɗele Afrique kala ɗum noon koye koppreje Uguiya ma won kene foronde 4 piccal 2 milliards koppreje Uguiya ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ami jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jeygu bati ñalawma hanki o kam e fedde witene PNUD en wonde fedde wonde witene AFTA kamɓe noon ko yurnitade ko fat e cotal CEDEAO ɗum noon ko yurnitade oɗo saaha hitande fayɗo tan hitande fayande hol peeje ƴetteteɗe ha jeygu wawa ƴellitade hakkude ɗeɗe leyɗele kamɓe ɗeɗo cate kala beele kadi wawde wadde créé ko wiyete emploi ɓiɓɓe leydi ndi mbawa gollade beele yaltude e caɗele to Mauritanie ha joni keddoɗen tawari ɓe kolliti wonande toon to hooso jangguinoɓe taweteɓe toon guila he cenki hanki kala mbaɗi moɓodiral mumen gam hollidde metti mumen caggal ɗo wawa jangde falde hooso keeso toɗɗaɗo yidde mum ko ɓeydude yoga e waktuji ko fate banggue jangde kono jangguinoɓe wonɓe toon mbi ko hay ñett ngala hen ko ɗum saabi noon ɓe mbaɗi seppoji mabɓe guittino sete ɓe nelli ɗum toon kono on jaɓani joddade e ɗiɗon seteji joni toon to Mauritanie keddoɗen lekkalam ɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ɓamtare nder leydi ndi taw kadi ganduɗa ko fate banggue ɓamtare nder leydi ndi biteɗo Ahmed Wuld Bouhe waɗi jillu muɗum toon to ɓogge ɗum noon ko ñalawma hecci hanke udditama toon taw ko nokku mawɗo no fewi ko fate banggue toppitoɗo dabeje ha e jawdi kala ko fate banggue vétérinaire safaruji timmuɗi taw kadi ganduɗa koppareje baɗaɗe nde kala
kala yaltani e posuji laamu yalti koye cetal ngal wona laamu yankore ngal tigi yaltinɗe ɗon koppareje jarore mabɓe faade e ngal ɗon cetala Sahara Media ɓe kolliti wonande loyndotoɓe ko fate bangel lewru caggal lebbi ɗum noon ɓe kolliti so tawi noon woni ko jamma mawninde jibinede annabi mo jaame kise goni ɗum noon wonata ko alet ñande 10 lewru novembre ɗum noon alet garawɗo so tawi artoyi ko nden tigui mawninte e nder leydi Mauritanie joni toon to Mauritanie keddoɗen al akhbar ko jayde ɓe kolliti wonande gouvernement mo leydi Mauritanie e rima landaji lundo kala ne mbawata tawtorede taw ko festival baɗowo ñalɗi pinala baɗoji toon to Singiti sifti noon wuuro Singiti ko wuuro kala hitande ne mawnina ko fati e banggue gueɗe fina tawa wuuro ngone tawi nder falde Adrar ko wona ɗum ko woɗɗani waɓɓani kam e wallata ha fayma toon to tichiɗe ɗo guure kala ko mawninteɗe ɓe tijji noon hoɓɓe hewɓe ma giw yoga e nokkuji Adrar en fo ɓe kolliti police kerola hakkude leydi Mauritanie kame Algérie teɓima toon ken wona camion ngaji jonɗi no fewi taw kadi camion ngaji ɗi jolni ko matériel uji jolɗi ko fate banggue électronique ha tenti ko fate banggue produit ji jonɗi no fewi ɗin camion ngaji noon won hen paano ko Nouakchott won hen paano ko Nouadhibou e tumede ɗin camion ngaji jeeyi ɗum tigui ko joom ngaalu biteɗo Abdallah Rahmani Ben Hammadi taw kadi paano tigui koye gollorgala tawetegal toon to Nouakchott bitegal bitegal kondiya ko ngal tigui ko toon fano ɗum noon ɗiɗo oɗo saha kala camion ngaji ɗi kala ne tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe to kerol hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Algérie to Mauritanie keddoɗen ha joni ma en jabɓoɗo hen musidɗo men Haali Abouba cimtol ko fate banggue ñawore taw ko ñawol alhaji won gardinoɗo enera catal enera taw kadi ganduɗa ko jagganoɗo ɗiɗo hen dumunnaji kala ñawore makko hanki ma Haaliba artonin hen o saha mo gonɗen hanki o tala gasi jeena yarkoma wonno ñawore elhaji won directeur ener nangaɗo joni ene ɓuura dole fodde duuɓi ɗiɗi ene soka e nder kasoji leydi nder kasoji Nouakchott ñalawma hanki o noon saga 11h kanko alhaji won o addama tigui to tribunal mo Nouakchott yimɓe hewɓe noon guileya lig 7 aɓe o jeyda wuuro ha e gurgol lagge o rendi région e dendagal yimɓe kadi sehilaɓe makko haalplereɓe e liƴƴi goɗɗi e safalɓe kala notitima hen gaari e peewal gaari e kewal hawtorede ñawore nde ko ɓuuri teskidinode noon e ndeɗo jawore ko ñalawma hanki o ko kamɓe juge uji arɓe ñalawma hanki ñawɗum ɓe wona juge uji joguinoɓe ñawore nde guila aɗan ko ñawɓe hesɓe gadda kadi ɓeɗo kadi ɓen noon nde ñawore ɓennude arnoɓe ɓe ɓen garno tan ko takkudemo e ñoƴƴidemo hawa naata e nder kaso ñalawma hanki o noon ɓeɗo ñawɓe hesɓe addaɓe ɓen gaari tigui ko hettade banggueji ɗiɗi kala heddi woni tigui hujjikintoɓe laamu ngu e hujjikintoɓe makko foof e hettademo kanko beele ne ganda to gonga heedi ñalawma hanki o kadi ko ɓuuri teskede e ndeɗon ñawore wonde ñawore ɓennude caggal kanko en has won tumenedemo ko ñande o nangatende o nanguirno ko sababude 23 millions pawɗe ñe caggal ɗum noon laamu ngu addino fodde facture kene ɗime ha 150 millions ɓe pawti e dow hoore makko ñalawma hanki o noon nden 150 millions caggal kayni takkunoɓe mo ɓe donki addude preuve aji woni tigui facture aji wonde tintinde on haalis ɗi waɗi ñalawma hanki on ɗen 150 haala mum foof haalaka ɗum noon joña ko banggue ɓe kaaliti koko fati ɗiɗon 23 millions pawɗi kamɓe hujjukintoɓe makko ɓe noon ɓe gaddi tigui justification andinde ko ardi foof holko fitti wiite détournement ɓe kolliri noon woni détournement ko dirtinde haalis e société walla e nokku nawa nokku goɗɗo kanko noon o waɗani ɗum ɗi 23 millions biyeteɗi ɗi kala ko dépense uji mbaɗaɗi e nder société ener tawa kadi ko société entretien routiére woni pewnowo laabi kadi facture aji mum ene goodi so tawi kadi omo jogui directeur uji goɗɗi ɓe o gollottono ɓen foof ene gandi ɗin kaalisaji to naati kadi facture aji mum ne goodi ɗum noon caggal kayne jawre nde jooɗi guila kay 11h mbiɗen yimɓe jooɗi ha caggal juulal tusbar garti jotti kadi ko juuti jalti jeehi juuloyi futuru caggal nde garti juulal futuru noon ko ɗon tigui huccikintaɓe ɓe gari tigui gam yidde yandinde ñawore nde ɓe kolliri noon te caggal noon kamɓe Allah heewal yimɓe noon hewde ko adi kay ko délivrance one waɗa tawa kamɓe policier kanko tribunal o foof e jogade policier ji gollotoɓe ɗon haadani ɓe gaddoyi policier ji goɗɗi wiyeteɓe anti émet wadde renfort tribunal o nde ɓe gaari noon ko hojomaji ɗiɗi tan walla hojomaji ɗiɗi ngakkude seeɗa ɓe gaari ɓe jooɗi ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni
maɓe taƴ commission taw ko commission keso kamɓe kaƴata on commission e ɗo e balɗe sappo joni noon ma commission ya ha to société NR wawi tawi hoskitade holkisade so tawi ɗina nogas e nayya million biyaɗi so tawi dépense ɗumen e goodi toona ɗum noon e oɗo saaha joni hujjukintoɓe makko kanko elhaji won e yimɓe laamu anduɓe dawrugol foof e yimɓe anduɓe ñawore kala ɓe kolliri ndeɗo ñawore ne wayno gasde ha laaɓi ne wayno kadi e oɗo saaha joni ala ko heddi tan so wona hoddir Allah o woppite kono ene wayno ñawore nde gasi ha laaɓi kadi dossier o tawama ko vide saabu hanki kay sinno holko tumano e makko ko ñalawma hanki o tigui ɓe taƴantamo no foti duuɓi o lel kaso kono tan ɓaade ɓe taƴani firti tan ko ɗo e balɗe sappo joyi ne ɗamina o woppite o arta ha laaɓa e dara galle makko eɗen ñaago Allah tan yo Allah newnu ɗum beele kadi omo wawa ɓiltade e juuɗe ɓeɗo kandi won noon ko sukato ko so joguiɗo avenir tawa kadi ko cadre ganduɗa joguiɗo gandal mum beele ne wawa gollade hano hannirta ni eɗen ñaago tan yo Allah woppinmo arta e galle makko ko ɓuuri yawde e yaccade allahumma amina sen gewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali to dire ko wuro wiyete noon tonne kadi ko joguitiɓe jani toon e wuro wiyetego tindira ma sanga 16h nden tigui ɓe jani wuro wiyetego tindirima sanga 16h ɓe keeli mairie ndi ha laaɓi kala ko wonno toon e kayitaji guila tan e ɗereji taw ganduɗa ko kayitaji jibinande e kayitaji goɗɗi kala ɓe keeli ha laaɓi ɓe duppi ɗum ha laaɓi kono noon tan ɓe jaari hay goto jagganiɓe école ñande hen kadi école wuro wiyetego Dudira gon wuro kadi ne tawe e ndera falde dire ɓe duppi ɗum ha memi leydi taw kadi ganduɗa hay goto dadiɗo ala jogui toon fetel gam o wawde jogade nden ka e nokku o finoɓe toon ɓe noon kolliti oɗo saaha koye jimadi ɓen joguitiɓe ɓe goni wona e jimadi armée leydi Mali ɓe goni caɗele mawɗe ɗe ɓe jogui oɗo saaha mo gonɗen ɓe ganda hayɗo ɓe keedi e nder leydi ndi toppitiɓe ko fate banggue ñamde leydi Mali taw kadi ganduɗa ko cete guittaɗe gam toppitade ɓen dogɓen e molto e nder leydi ndi kala ɓe kolliti oɗo saaha koɓe binditi hakkude leydi to ken wona million ngaji nayo neɗɗo ene kato jini e ñamde goni koye caɗele mawɗe no fewi toon to mofti ñalawma hanki o wonani beelema mawɗo no fewi wonande finoɓe toon to mofti ha tente 50 e mabɓe joomen galleji en 15 ko rewɓe caggal nde ɓe keeɓi toon ko wiyete logement sociaux caggal nde kuɓeje maha toon gam tottirde ɓe keeɓi keleji mabɓe kamɓe kala ɓe naati e galleji mabɓe ɓe jetti Allah ɓe jetti laamu leydi Mali oɗo saaha mo gondena taw kadi ganduɗa rokkiriɓe kelɗe ko jagorɗo kalfinaɗo korki biteɗo Hamma Wulde Sidi Mohamed Arba walla mien Arba ko on tigui tottiriɓe ɗum holliti noon ɗeɗo hen gueɗe maɗe jokku e nder leydi Mali kala ganduɗa gam haɓade ko fate banggue neɗɗo kala ɗo woni wasa jogade korki beele kadi jogo korki timmuki no fewi e nder leydi muɗum jonde ko fate banggue faggodu taw ganduɗa ko banque mondial walla mien boñ windere ɓe kolliri oɗo saaha ɓe keeɓi gam wallidde leydi Mali fewnidde lawol lana jordi iwo ɗon ɗo Bamako faade toon to Dakar ɗum noon ko jonde wannode ñande 19 nduɗo hen lewru gonɗen taw wonno ko toon to États-Unis d'Amérique e tawtorede hoorejo jaagoɗo leydi Mali kam woni kadi jagorɗo kalfinaɗo ngaalu leydi ndi biteɗo Boubou Cissé nden sifande noon sifaka kono noon koye miijoji mum ɓe goni beele kadi lawol lana jordi hakkude leydi Mali kam e Sénégal ene wawa fewnitede gam ƴellidde faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe toon to Tombouctou leegal bitegal sori kena toonne kadi duppama toon ñalawma hanki o baruji ɗiɗi ha gonti ndondi caggal fineɓe toon ɓe kolliti jiiɗa yiide Sangara ene jeeye e nder leegal mumen sifti noon jonte ɗiɗi jewtuɗe toon to Tombouctou toonne kadi baruji ɗiɗi duppanoma toon oɗo saaha sukaɓe wonɓe toon ɓe ko felliɗɓe darade gam haɓade kala kene wiye Sangara e nder wuro Tombouctou sen wi toon to leydi Mali koto Gambi paɗena debbo taw kadi ganduɗa ko toɗɗanoɗo yewon protocole to galle lamorgo to kam tigui dari e yeeso wonande goomu rewindiɓe bonɗi Yahya Jammeh ɗum noon ko ñalawma heccanko ñande altine nde o holliti kanko hoore makko o tinani hawo nawa toon to Kanilaya wuro Yahya Jammeh nde o adda nde wo dari yeeso Yahya Jammeh to galle lamorgo mum toon walla min to galle mum toon to Kanilaya yaya noon wimo yo ɓoora hawo laaɓa
nden woɓɓorima on wimo yayawo lotoyo walla lotimo ni leɗɗe gonnoɗe ɗon caggal no jiiɗi wondude e makko wona go wona ɗiɗi kadi o holliti rewɓe hewɓe gaddama ɗon e yesso makko ɓen kala ala en kala mo yaya yadani yaya kadi o holliti wondi toon e baɗum debbo goto kamin miñuma ɓen kala wo sakti inde mumen kono jayde nde adiri jaɓani haalde hay inde makko o holliti hen noon caɗele mawɗe no fewi ɗe Yahya Jammeh waɗimo kanko e yaadiɓe makko kala toon to Kanilaya sen ngewi toon to leydi Gambie paɗen koto Guinée Bissau CEDEAO yonnani hay seeɗa hoorejo leydi ndi taw kadi ganduɗa ko biyete José Mario Vaz ko waɗi jamma heccanki so tawi kay ko derguidde ha laaɓi ha wi ceera laamu hoorejo jagorɗe binoɗo oɗo sahani tuumi hoorejo leydi ndi yataw wona e yidde wadde ɗum kuddata woni ko ɗum tigui woni ko laati kanko oɗon hoorejo leydi ndi ɗum tigui woni ko waɗi oɗo saaha mo gondena CEDEAO noon holliti ɗum wonani nundale pinala kanko hoore jagoro no holliti wo iwata e poste makko hay so tawi woni hoorejo leydi ndi waɗi ɗeɗon gueɗe o holliti manda hoorejo leydi ndi koko gasi ala mo wawi toɗɗade ala mo wawi ittude ɗo saaha mo gondena sefti noon Guinée Bissau ɗo tan e aset paaɗo ko nden tigui ɓe puɗɗoto rumaji mabɓe jarduɓe e nder leydi ndi gam suɓoyade hoorejo leydi mabɓe ñande nogas e nayyi lewru fandu so gueno haji to Guinée Conakry wuro witengo Falsada ene tawe e nder leydi ndi wuro witengo Dumbere Ka ne tawe nder leydi ndi toon ken wona 16 taw ko fittandu wuurɓe toon oɗo sahani gone caɗele mawɗe no fewi finoɓe Falsada so tawi pini ko canno ko bak mawɗo taweteɗo ɗon jaaha toon to Dumbere Ka ko toon tigui cafrotono ko toon duggoyanno ko toon gaddoyanno gueɗe mumen kala neldaɗo koppareje kala ko ma ya ha toon on bak noon e wiide maire wuro ngo bite Alhaji Saydou Camara bago dañi duuɓi 60 omo yuli tene kadi omo siya e kala bangeji hewɓe kolliti kala mo tabaki taccude hen fitta ɗum ko hen heddoto bago noon waɗama bangue kono finoɓe e ngoɗon wuuro kolliti caɗele mumen no fewi ngala ko ñaami ngala ko jaari hay ndiyam moƴƴam ngala yimɓe hewɓe nan toon ko rafaɓe yimɓe hewɓe neldama koppareje mbawa addoyde ɗum noon ɓe kolliti koɓe yeebaɓe ɓe ganda hol leydi ndi ɓe goni oɗo saaha mo gonden FNDC ko catala taw kadi ko wannogal seppoji ñande 14 nduɗo hen e lewru fimnoɓe wiroyde mayɓe mumen ñalawma hande o gam kulede woto fitinaji mbadde e leydi ndi caggal sukaɓe hewɓe ne jiiɗi seppude seppo wulgo jawa ɗum noon ɓe dirtini ene gasa wonde ko ñalawma janggo alhamisa to Côte d'Ivoire suudu ñawore ndu Abidjan taƴini lora bagbo duuɓi nogas sifti noon janvier 2018 ko nden kadi ɓe ñawinomo ñawore nde noon caggal dartata ñalawma hanki o ko nden ñawore tigui ñawta duuɓi nogas ɗin duuɓi nogas on saabi ɗum ko banque BCEAO caggal hitande ujuna ɗiɗi sappo hitande ujuna ɗiɗi e sappo e goho tuma nde heela kanko e jagorɗe makko tati ɓen tigui tuma hen ɗum noon kala nde o arti e nder leydi ndi ɗin duuɓi kam ko lelato ɗum e kaso to Côte d'Ivoire gollotoɓe to jagorɗo kalfinaɗo jangde tawde natani hofgo joyi guila nogas e jeetati ha 4 lewru fandu gam hollidde keɓani ko fati banggue yoga e pirmaji mumen tobbene guila ñande nogas e joyi nduɗo hen lewru police ji 4 majji ha hande jiitaka ñalawma hanki o noon ɓe erima taw ganduɗa ko dadiɓe leydi ndi kalne mbawata yiilade ɗen police ɓe majjuɓe ɓe cuwata o yiitede anda koɓe biftade anda koɓe yaaɓe to Gana suka ɓurɗo famdude duuɓi yarata koye duuɓi 12 kam tigui winditi to duɗal jaaɓi ha tirdigal leydi Gana wiyete ko Vimes Bamfo yarata koye duuɓi 12 yeeso ujunnaje tato janggowo taw ko wawɓe wonde mawnik en kawma ken ko toon tigui o winditi cukalel taw ko biyetegel génie sémique ɓurɗo forde e nder yoga e nder leyɗele Gana ha tenti duɗal jaaɓi ha tirdi to Nigéria état Koki tone kadi wuro wiyetego Kota Krafa tone kadi ko toɓoli mawɗi jippi toon ha ganduɗa ken wona 54 wuuro e nder état o kala jolima ko wona ɗum konon Kota Krafa galle gonnoɗo ɗon taw ko suudu dondiru kaso ko ɗum tigui yani ha ganduɗa dumbaɓe wonnoɓe toon ɓe kala ken wona 221 dumbaɗo ko ɓen tigui mbaɗi e ladde dogi so wona 100 ɓen keddiɓe noon hen 99 dognoɓe jiitama heddiɓe taw ciwa taw yitede wiide jayde
wonde NAN nde Nigeria to RCA woni Centrafrica wuro witengo Lumbumbi wuro witengo Lumbangi ngo wuro witengo Lumbangi ngo wuro kadi ko Toboli ndirgiti toon kuɓeje kewɗe no feewi gandake wona no gase jeetato ujunere neɗɗo ngala ɗo koɗi o saaha mo gonɗen to leydi Égypte to Sénayi ko pellodiral gulgal jaw hakkude police kami jogitiɓe ha ganduɗa ɓe jooɓima pittali kene wona sappo e tatto neɗɗo taw ganduɗa ko wat bonijo taweteɓe toon to Sénayi tawetenoɓe toon to falde Sénaya oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o haali Abouba kabruji menan jolam jaberi fonno wonde ko haali Abouba ma en garto hena nyalawma janggo so keno haajiɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena